jamal hiire mon weltare bibbe fulbandu diine ma fedde heblu sukaaɓe afrique o beltanama e kuuballa debbo e gorko sukay mawɗo yon gone jaam en duttima yewtere men foyre gendi nde heblanɗon ɗum musidɗo moon lamin baguiɗo pular ɗo o yeme nder leydi gabo ina sahe fawe ne fawe sahe ne famɗi eɗene hewaɗawe ne ɓuttiɗo taw tiɗani kono kadi won jejjiten ne sewo taw taƴani kono so wonano gueldiyankoɓe leydi ɓurata leydi bandu en beltinima Abdoulaye Sarr Mamadou Ali Ba golle ma jooɗi peewi Saydou Abouba a weltanama no fewi joom karallagal labtugal Aboubacry Ba Hamidou Ba joom jubbude en yon gone jaam golle mon jooɗi bandiraɓe tedduɓe e teddugal ceerno men Bocar Amadou Ba o weltanama no fewi e kuuɓal koɗon kadi calminten ceerno men Diay Saydou Amadou gorko mo jiinga jeeri tumbere woni waalo ceerno men Issa Dieng toon to Dakarou o weltanama no fewi battuɗo hakkille muɗum e golle batten ɗe ko noonne kadi lamtoro Sall Abdoul Tok Sel o weltanama no fewi Saydou Sy a weltanama no fewi gorko mo neere ballaga Ibrahima Oumar Kane katante liñol mami wiyetega Adam ngal weltanama no fewi bandiraɓe tedduɓe hande foyre gendi yewata yumnoyade ko ngal ɗo jaalal hono Amadou Malick Gaye gorko mo duguel e ɓatake mo winduno taw mo woni e nder kaso ɓatake o fewno koye gardinoɗo laamu Mauritanie e onɗon saaha hono Mouhtar Wouldadda bandiraɓe tedduɓe ko toon foyre gendi hande yomnoyto bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓandu diine ma Amadou Malick Gaye ɓatake fewde Mouhtar Wouldadda Amadou Malick Gaye jeeya koye daraninoɓe Afrique ko ɗum addaniɓe sembinde jangde ɗemɗe men jinnaɓe makko ko Mauritanie jeeya sibu ko duguel rewo ko duguel rewo e nder diwan ɓoggue bandiraɓe tedduɓe ala fofo feere nde waɗano gam gollade e nder Mauritanie kono ronki ha woni ha yoori ha yorde lalagal bandiraɓe tedduɓe ko ɗum ɗo addantamo windude Mouhtar Wouldadda gam haalde ko addanimo fellidde yaade Sénégal ko on ɓatake bindaɗo e ɗemgal faraysé woni oɗo ɓatake koni o lelori fewde e Mouhtar Wouldadda hoorejo ndendadi islamiyankeeri Mauritanie hoorejo leydi caggal nde donkumi dañde molo politique woni dawrugol ngo duumaki e Mauritanie kaɗami yaade leyde goɗɗe mi artirama Dakarou nde jettimi neldami kaso to tuddude kuuge woni camp pénal Dakarou hunde jottoranode
gaga dubi didi kaso ton jonyami di maydi jonyami di bido yoptra dogde hunde de dosde nyaawore leydi senegal tajani ku galle bijiagom ko famdi fof kono wona dum addini mi windu dema wodo batake an horejo mawdo leydi teddudo hono Mokhtar Wuldadda wadi dum kondi pellin mi dogde de ko mi bakkilinodo rondaade dendangal batti mum moje hen e bonde hen fof gaga dum bide yanana so Allah jabi dum fof ma jof joni joni te boyeta dum wonta dartol jey sababu odo batake ko gede didi mami hala ne di joni e der batake he go gedal gadanal gal ko hakkundam e muritani didi gedal dimmal gal ko gonka der dera ndido leydi de pawami yitere muritani de mi wiyama wonde a wi a medani serde yidde gollodade am kono ko min sali wana antan hali dum wana antan hali ko wayno kono tan bidi sikki horejo teddudo wondemi wadi kala ko bawnomi gam yaade muritani e heddade ton sabu hay so tawi woni e kayta jam jibinami ko Dakaru sappo e go lewru morso woni julie ujunere temedde jenayi e chapande tati e go itata wonde jibinami gonga e gonga ko subaka aljuma sappo morso woni julie ujunere temedde jenayi e chapande tati e go to dungel rewo e der falnde bogge e der muritani do jinna bam jeya e der muritani do jinnabam jeya sabadi no hodde muritani e afrique hirnange ko tanirabe amen dum no juddo ko adi garangal berberen e arbebe jarabom hay arabi e hore mum kono dum ma en gartoy hen gongol hay nde gonmi faraysende mi salima nadde e fedde sandaji senegal min fof e dabiranode dum battindimi ko waggindema an e bandirabe heddibe wondunobe e men tonbe josgol fedde muritani nare hunde de jabda haane horema Mokhtar Wuldadda itanu jinere temedde jenayi e chapande joyi e jeedidi hadam jofnude jangdam delegation gouvernement AOF kofti dindo to Paris yidi wattude mi fonctionnaire windere yankejo to Bruxelles posto mo Mamadou Touré
jogori wande cagal dum kono celimi de badaymi kalfinaado njubudi hitandu jinerete medde jenayi e chapandu juye jetati mi rokama fartangi wawde gollade to Dakaru wala Togo wala Niger celimi kadi ko yon don dumuna goto Modibo Keita winomi kala ni jinmi arde ligade suda woni mali hande dame ko udditani kam ha njaaji mi jabaake mo kono non mi jabaake mo kanko Modibo Keita kono non mi yehi ha ndar ngam dabbude fektede Mauritanie kono tugude novembre woni jolal ujinere temedde jenayi e chapande joyi e jetati ha zuwe woni korse ujinere temedde jenayi e chapande joyi e jenayi mi jettama mbido yobe tawi ala fofo golle kalfinami e der leydi ndi hewani jagge bindumi diso gouvernement ngam fottude hakkilaji mum ma ngam fottude hakkille mum hay jabaade mi be jabaaki ko mangi jurimi be yaade Senegal nde be kalfinimi posto chef division tiagaldum kalfinami kadi sosde service limoje gonmi hen ha avril woni setto ujunere temedde jenayi e chapande jeego jami fraise wadoyde estas jubbin gollo planification de ngartumi e lewru ut woni juko ujunere temedde jenayi e chapande jeegom neldami no ak sot tawi servisam in heddi tawandar mi jodi ma lebbi kewdi mi ala ko banmi ni woni josmi dillere sukabe kutorami ngam rende wadobe kawgel e ngele e berve tiagal dum ngontumi professeur Fraise tarikh e gandal leydi to lycée no ak sot batindimi ko wullitaade ma badda kam gardido cabinet jagorgal jangde enedi kono on en fellitno wasde halfinde hay hunde so wana titar otam sibu o halfini golle de ko inspecteur jangde les rende me nodo wonde mawdo makko de gullitimi jagor galam kuni wonde ko fay ko kippu min gollorto boyani jitumi o musudo kam o mo nodda on to jagorde der leydi sabe on don saha kanko ardino jagorde didi de kala ko ton be jewtanno tobbe burnode himmudi de kala min to bangam ala ko habratami so wana ngedon kon gala fayid ko den jananami wonde gonmi koy huywuti e der jubbudi laamu Mauritanie
gol do lawol non ala mo kalan mi hay hunde yetumi foftiram foxiner faraise gardo walidde to bangi karalagal jami lawolam kono wana dum tan banmi ngam heddade muritani tiagal tiadele danmi e golle lamu mi jimi wadde hunde nokku kerido baginmi fedde wietende gasama yosos tiatal e muritani taw ko min halfina dum gal chatalla jeya ko yadibe winditade ngam hebde bowal e nokku jeygo no ak sot ko wana dum tan mi ari jokkundirede ngam sosde fedde njulaagu warga e go lawul e dañi bom yewndirde ane horema te hadi dedo golle yumtude ko nangalam e hitandu jinere temedde jenay e chapande jeego medidi nangal gal muritani labane mum ko gonga ko wattindi ko eliman kan mo ganni yinuda wadde jagorgal arino dakaru dabirde mi ina gasa taw ko nyaagunde ma arde golloda dema kono o tawi ko mi softani e wondon saha minen fofa e wonde musibbe mi wawani jabande modum kono minim sani tiagal mum si bu boy tani gede de no jarata e leydi heni ngandini kam won on gonga dowro yo won e muritani wala e nokuji goddi jagorde mbadete hande tan ite jango ala fofa ala fofo ko gaddani kam wasdi ruttade e somas sokan nati wonde e gouvernement pari PAI mo jeenomi e ondon saha de gonmi muritani de ene jogino ciati leyde Afrique ou le. Ngendi yankobe Mauritanie. Heobe. Ine kepuno ko chatal mako société Mauritanie. Kono ardorde mako meeda dum jabde. Sabu mu miijade wonde ngonka politika woni dawrugol e faggudu e rendoka dabbanu dum on saha jayda men e der Afrique e Europe ina bonan nono feewi la muji umidi e loi cadre e ko tinmi gaga bindandi didide kimani no feewi jaltude e jayde nokku yankore dar PAI meda nyingde gouvernement wala politique Mauritanie min jehini ha min dabbi yidde amen yidbe amen e sehilabe amen de jeyete
e parti besngu muritani woni PPM de 60 min fofa e welede wonde jambour ngam wallide muritani ala ko dum nafimi to bangi politique kadi ay tandu jinere temed jenay e chapandi joyi e jenay ya mi waddina ma dar muritani neldimi jillu to hirnaange rew sabulaamu senegal yidano batu diso sinowo tawami e wuro he e lewru utto woni juko ujinere temed jenay e chapandi jeegum njonyo yami nuak sot e dow dabbande laamu senegal bandiraabe teddube tagal nangundira wote demi tawaka banode e dar ane horema horeju leydi a wino mi won don saha wonde ma daccam mi ha kala do belaymi ha heddi senegal yidanu jinere temedde jenay e chapande jeegom e didi gouvernement senegal hebi kabruji bi ngodani o muride jilowo njubude muritani najo goto kame jagorde der leydi chabide nangalam do dardo enel de golam to dakaru do chokami libbi tati chagalum de nami libbi joyya balde sappo ko dañmi boccitade kaso njaltumi dakaru ngartumi dar pami roso ndi jettimi no ak sota jamma sappo jeetati avril woni seto aniyam wonno tan ko walti don ngam jettude ndi wowa jangumum fewde leydi gonde bodi jogino biye am ha timmi kadi mbi de rasanano place so tawi hande gallam ina woni cedele so tawi hande mbiɗo fuuna e nder kaso mi dañani wurde e wellitare e nder leydi gondi e nder afrique ko sabu muritani ko sabu muritani salanade mi hay rewde e leydi mum ala kay ko haali molade mum ella wa ille wana leydam Thank you.